ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to barahana asaba gorgola gidimaha lowre ɓundu fuladu ko on waktu yoni hato Madina Gounass e nder galle ceerno Alhaji Bocara Ba walla mbiya e nder galle ceerno Alhaji Baba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal jokkodiral hakkude leydi Sénégal e Espagne hanki o ko conférence toon to galle lamorgo to hakkude hoorejo leydi Sénégal kame hoorejo jaagoɗo mo leydi Espagne ɓe garte gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi rendude feere haɓade ko fate banggue ɗanleɗe ndewani lawol Espagne huñima ma wallita yoga e ɓesguji Sénégal naɓe ha mbawa dañde golle e nder leyɗele mumen to leydi Mauritanie hanki batu jagorɗe happa dañi gardiɗo kesso ko nonne kadi gollorgal tambigal diƴƴe leydi ndi kañumne dañi directeur kesso ma en ketto e nder kabruji men musidɗo men Ghali Abouba to leydi Mali boli joɓima kadi accident ji no heewi wadde kala saaha ɗi accident ji eɗi hen boli lawol Bamako Ségou hanki ko accident musɗo waɗi ɗum ko hakkude car kame camion mo hinde remorki tokoso ko famɗi ko kala 14 neɗɗo keddima e ngolɗona bolola to Guinée Conakry nandiral heɓaka hanki o ɗum ko kaldigal hakkude jaagoɗo yagara kame syndicat donnoɓe ɗin otoji ko hande contrôle fuɗɗoto ko fate permis carte grise kame plaque immatriculation kabruji meɗen mana en ha to Niger Côte d'Ivoire Nigéria ma en jaa ha to Gabon kame Burkina Faso jolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗen tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam.
aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal edanwal kala ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kiste fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal mborosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ne yawrene worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ko labdo reedu mallaɗo wune bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande kay ɓiya yiɗi wadde listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi Sénégal eɗen danga leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro weva e numéro orange money so tawi a lumbi hen haaliss ma yetto ha ɗo hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon to banggue WhatsApp e to banggue appel kala ceerno Djiby Sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileɗeɓe mum wonde safruji to banggue makko ne newi hano hannirta ni tawi ko taweteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunnaji jeegom uguya so tawi noon ko leydi Sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo tati rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo wadde taw gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedde rafini yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe tokka haydi to leegal bitegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade lycée ba ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to Nouakchott base ono golla hano hannirta ni tawi ɗon min jikoni wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni mbadden dandu faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aljuma capantati jeetaɓoro hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba hanki o to galle lamorgo ngo mo Dakar lamorgo leydi Sénégal hoorejo leydi jaɓɓima toon wonande hoorejo jagarɗo mo leydi Espagne conférence toon to galle lamorgo to ngam artude gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kame cehilagal coomigal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe nguuɗa hen jillu ko jillu golle kono kadi ko jillu kaldigal ngam corti giwoji toon to leydi Gambie ndewa Sénégal paya Mauritanie ndewa Maroc paye toon to Espagne taw ko corti jamma ñalawma woni hen nanggue woni hen maaye lawol woni hen jetto toon oɗo saaha noon Espagne holliti ɓittede mawde tawitede to muma beele kadi kañumne sakka peeje ngam wallodirde e ɗeɗo hen leyɗele tati ko wayno leydi Gambie Sénégal Mauritanie beele wawde faddade ɗiɗo hen ɓesguji kalkotoji e ɗeɗo hen maaje ha tenti noon aroɓe toon taw kadi keɓata golle haydara e goɗɗuma ngal kaldigal noon laatima hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum ko hanki o Sénégal ma wallodire leydi Espagne oɗo saaha ko fate heblude yogay sukaɓe beele mbawa dañde golle e mecce kala
kono kadi ko wala ɗum ko Espagne arti e ballodiral hakkude leydi Sénégal wona hande tan fuɗɗi ko hunde fuɗɗide ko ɓooyi tene kadi ne gonɗini ɗum ko wala ɗum ko kadi jokkodiral hakkude leyɗel ɗiɗɗe ɓeydima caggal kanko hoore jaagoɗo o arani goto omo ardi e sete timmuɗo kanko hoorejo leydi Sénégal o holliti omo weltani Espagne feewi tuma nde nanggani koyngal wona leydi mbitendi Palestine toon to fedde gotago windere o erima noon hare nde wonde toon hakkude Israila kame Gaza nde dartoto ko ɓuuri yawde e yaccade keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten ko hanki waylo kewɗo waɗi to banggue police kene tolno nogas e ko fawi toɗɗande hesere waɗama kono kadi gardiɗo dik kesso heɓama woni alhaji beyti sen oɗo saaha woni kesso gardiɗo taw kadi ko dik woni police hande ɓuuri wawde loskude e nder leydi ndi Sénégal waɗi wayloji kewɗi jeeyi sababu ko caggal nde wargoji e guyka e diftali e ganje e ŋañalde hewde e nder leydi ndi beele kadi police ɓuura wawde ŋarɗinde darde mum joganade ɓesguji leydi ndi nden ka ekkisala Aissata nonne kadi jaayi kañum woni toɗɗaɗo commissariat central mo a Thiès oɗo saaha dañi kesso pula ha yoga e nokkuji goɗɗi kala beele jaam duumiɗo ene wawa artude e nder leydi ndi Sénégal jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal woni Yacine Fall baɗɗo jillu taw ko jillu mission golle faten to leydi Russie hakkude Dakar kame Moscou ne ɓeyda ngal jokkodiral hanki onon kaldigal alkamiso hakkude makko e Lavrov woni hoorejo walla mbiyen jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Russie ɓe mbawi yewtirtoɓe jaaƴi no feewi on holliti Moscou ne heeɓi wallidde leydi Sénégal yogay gueɗe ha tenti noon to banggue hebloji ɓeydade rende keeri leydi mum e ɓeydade habtade gueɗe ceɓɓitiɗe taw kadi ganduɗa ko beeyoje e nder takko leydi Sénégal ko wona ɗum ko kadi kanko Yacine Fall o holliti Sénégal ɗo wonno e Russie ko ɗon tan woni gueɗe mum kala ma ɓuur a ɓeydade suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal hanki o ko ene tolno capanɗe jeenayyi e jeetato sarɗiyanke mbawi lulade gam yurnitade ngal ɗo hen dosgal pirtugol conseil économique social et environnemental ne wondi kadi haut conseil collectivité territorial ɗeɗo hen cate ɗiɗi walla nde kay hoorejo walla mbiyen hoorejo leydi ndi ɗe yiiɗi firtude hanki onon nde lulde laatima kono kadi maɓe jokku yurnitade beele ma itte walla ala hanki o noon inde makko ko Ousseynou Ly kam woni jagorɗo joguiɗo konngol galle lamorgo o holliti hanke jayde RTS oɗo saaha so tawi gueɗɗe kala ndewi lawol ene gasa ɗum ɗo hen ko fodande nde hooreji leydi ndi fodanno ɓesguji leydi ndi nde tawnoɗen casiɗiɗi aɗa ñaama haalis no feewi ko wona ɗum ko noon ɗaɓɓade toon to conseil constitutionnel ene rokkiri yamirore e dow mbadi lawɗe nde dow lawol wonande kay kanko hooreji leydi ndi caggal ɗo hen ay sappo e ɗiɗi lewru fandu on wawi firtude hay suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko waɗi hande lulde mum toon to building Mamadou Dia ɗum ko hakkude makko e jaagoɗo ɗe gam yurnade toɓɓe kewɗe keñorade ko fate gustugol énergie to banggue hutorade walla nde kuɓɓam e nder leydi ndi Sénégal nde tawno état Sénégal fandare mum hande o ko yidde ustude dépasse muɗum ha wawa addande ɓesguji leydi ndi woni koɓe katojini to banggue eɗen gueɗe kala Benno Bokk Yakar ene wonde APR hanki ɓe jaltini deftere ranere tal nden deftere noon ko ruttude e teddungal gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall duuɓi makko sappo e ɗiɗi ɗi o waɗi e gardidi lefol laamu ɗum noon ko tugganma tan 2012 ha fanma 2024 hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha hitande ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi woni duuɓi sappo e ɗiɗi ɗe o ardi leydi ndi kene tolno e temedde ɗiɗi page woni e nder ndeɗon deftere ɓe kolliti Saydou Gueye joguiɗo konngol APR o holliti Macky Sall de ko scientifique mawɗo no feewi to banggue politique Sénégal kono kadi ko neɗɗo joom yiyande jaltinɗo Sénégal yogay niɓɓere waɗi Sénégal e nokkuji payidinɗi kono kadi ko neɗɗo joom konngol kala ko wino o waɗata o waɗi holliri tuma nde o wino kay o wonata candidat 3e mandat laatima ɗum koye konnguli mabɓe hanki ɓe garti e ruttudemo teddungal kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ñalɗi innirade mburu
hono wiyata serraɓe leydi Sénégal mburu ɗum noon ɓe ñalɗima juɓɓine hakkude 5 e 7 lewru fanduɗo hen ɗo ɗum noon waɗata ko toon waɗata koto centre international du commerce du Sénégal CICES ko toon ɗum waɗata wi noon ko Seydina Aboubacry Ndiaye Abakry Siddiky Ndiaye gardiɗo ko fati banggue mo ko gardiɗo ko fati e banggue fédération ɓen taw kadi ko fiyaɓe mburuji e ndera leydi ndi Sénégal ɗum noon ko ñalɗi taw kadi holliti ɗum ko conseiller technique taw kadi ganduɗa ko Ousmane Sonko fandare muɗum ko yidde kay fiyaɓe mburuɓe nde mbaɗat nde lulde gam kaldigal ustude addoyde fariñaji beele caggal leydi Sénégal e hutorade ndemandi leydi ndi ko wayno makka e gawri e goɗɗuma watte farine waɗe mburuji e gatoji yimɓe mbawa naftorade nde tawno kala hitande Sénégal ne adduya ken tolno 120 milliards koppreje franc CFA taw ko farine beele ko watte patuji ko watte mburuji kame beñe kala e goɗɗum kala taw ɗum noon en wawi heɓede e ndeka leydi ndi Sénégal to Ziguinchor tonne ko fate ñawore bofa bayota taw koye wargoji bannoɗi e ndeɗon ladde wonno ko 6 janvier 2018 hitande ujunere 18 wargoji bannoɗi e ɓen tenenoɓe ha 14 neɗɗo mbara toon waɗi noon dogɓe waɗi hen nangaɓe hanki o ñawore nodditande toon to tribunal mo Ziguinchor jeeyi sababu noon on biyeteɗo Oumara Apa Badiane wawi accitede teni ko ñawanoɗo kadde gurdam e kaso hojjiyanke makko hanki holliti weltare mum kañum e koreji makko kala o yalti kaso o hooti galle makko ɓe kooti koɓe moosa ɓe belti no fewi jaydiyanke biteɗo René Kappan Bassan o noon heddima kaso ko taƴanaɗo kaddi gurdam e kaso on wawi noddide noon ñawore makko ɗo e 15 balɗe 15 ene gasa o accite ne gasa o heddito toon to nder kaso to jahaten ko toon to Hudallahi ene tawi nder département mo Ranérou toonne kadi hanki o sanga 21 heures jamma sanga caggal gueƴe seeɗa ko accident musɗo waɗi taw koye auto mo L200 ene wondi kadi hinde mo 7 place auto goɗɗo giwɗo banggue Touba ɗin ɗiɗi natodiri waɗi neɗɗo goto mayɗo hen waɗi hewɓe gañiɓe hen ɗum ko jamma hanki o to Médina Gounass ene tawe commune mum e nder Guédiawaye ko gorko joguiɗo fetel naate galle goto yidde kay yooɓe tottu ɗum koɓe jogui nde ɓen teeli o felli o dañi ganje goto hawre mbi nottima hen o dogui sosoɓe kala natte galleji men ko sar goto rewe makko ene gasa on commune on noon a heɓanimo taw o dogui ko wala ɗum ko noon on gañiɗo nawama to hôpital Idrissa Pouye mo Dakar Tivaouane Peulh tonne kadi ko maaro wultinako addi tan haare bonde sanga 15 heures kikiɗe nden haare jeeyi sababu ɓen haɓannoɓe ɗiɗi ɓe goto nottotoɗo Abdourahmane Gueye wasi hen fittan mum baɗɗo ngal baɗalo wiyama teɓa keddotoɗen koye Sénégal keɗoɗen koye Sénégal jeheten ko ha toon to zone de captage ko tana musa waɗi toon ɗum ko hanki o kikiɗe ko gorko mawɗo taw kadi ko kañum arde suka debbo taw kadi ko toon to auberge mo zone de captage wari noon koye auto mo hinde 4x4 gri taw kadi on gorko noon nde o naati toon nde sanga 15 heures wonno hawre wurte jomigo suka debbo yalti kay ka ene waya hawre gendarme ɓe gaari mbaɗi hen enquête aji mawɗi no fewi ɓandu makko noon ko ɗon ronda nawa to hôpital Idrissa Pouye gam loskoji jokke hen haade men yaade to leydi Mauritanie koto Gambie paaɗen to leydi Gambie hakkude Espagne woni hakkude Madrid kame Banjula Adama Barrow jaɓɓima hoorejo jagguɗo leydi Espagne banɗo jillu mum gasi ñalawma hanki o nde tawno ɗannotoɓe ɗalle ndewani lawol ɓe mbaɗata départ koto Gambie ɓe ndewa Sénégal Mauritanie takko Maroc paye to Espagne balɗe ɗiɗi balɗe tati ha nayyi tawa ɓe jettima woni hen koye lawol keddoto woni hen kalko woni hen nanggue ngal kaldigal laatima toon ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Gambie kame leydi Espagne ko wona ɗum ko kadi gueɗe dendaɗe ha tenti kadi leydi Gambie kame leydi Espagne ɗe ballodirta
haɓaade ɗeɗe henna ɗanle ɗe ndewani la wala sengi wi to leydi Gambi paaɗena koto leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki waɗi toɗɗale kewɗe no feewi ma artan men hena musidɗo men Haali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hirema Sar Abdoulaye Sarr en mbima kadi juma mubarak ane dendagal julɓe kala ko noon tigui ko ɓuuri tengtude e habaruji men e nder leydi Mauritanie ko nder jonde jagorɗe joɗinode alkamisa hanki nogas jeenayyi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi biteɗo Abdelmajid Wul Riha o suɓama o nomama directeur général SNDE woni directeur général société nationale des eaux société kalfinaɗo ko fati diƴƴe jarteɗe nder leydi Mauritanie o lomti e poste he noon ko biyeteɗo Hamza Thiam kanko Abdelmajid Wul Riha noon ko kanko wonno directeur du guichet unique de la zone franche mo Nouadhibou. Hamza Thiam noon oɗo saaha kala ñiganɗe pindanɗe kewɗe taw ko ñiganɗe ene fayana e makko e nder réseaux sociaux ji hewɓe kolliri tigui e nder réseaux sociaux ji e bindanɗe mumen ene ñigamo kay wonde tigui o waɗi recrutement ji kewɗi ɗi ndewani lawol tawi kadi ko gonduɗi e heedama heetago kono ɗoɓe bindiri e réseaux sociaux ji hewɓe kadi jartima hen holli tigui ɗum ɗon ko yidde bonnude inde makko e toon jawo kono haydara ala hen ko laati ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinoɗe e alkamisa hanki nogas jeenayyi lewru août e biyeteɗo Abdel Fattah Wul Ebeydina o gonnoɗo chargé de mission to ministère de la culture des arts de la communication et des relations avec le parlement o waɗama limogé woni kankone o ittama e golle makko ha laaɓi e nder jonde he kadi biyeteɗo Mohamed Mahmoud Mohamed Mahmoud el Moujtaba on e nomama directeur général société SNDE ko noon kadi biyeteɗo Dieng Amadou Boubou gonnoɗo directeur adjoint port DB de repos mo Nouadhibou on e suɓama e oɗo saaha joni waɗama président total bitegal ARP woni autorité de régulation de la publicité ha joni ko nder leydi Mauritanie keddoɗen windi yanke woni écrivain tawa kadi ko joom ngalu homme d'affaires Mauritaniajo biyetenoɗo Azizi Wul Almami o yalti aduna gila ñande alarba hecci hanki nogas e jeetati e lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi o yalti aduna noon yalti aduna noon yalti aduna noon ko toon to leydi Maroc to Rabat royaume de Maroc to nawano noon e mbadi safaruji Azizi noon windi ko windi yanke o windi defte kewɗe ko wayno kay l'histoire du régime en Mauritanie o windi defte ko fati kay e gardiɓe leydi Mauritanie o windi deftere wonde kadi witede encyclopédie de proverbe hassania woni deftere taw ko pulareje e ɗemgal hassania yo eɗen mbiya tan de Allah yurmotoma yaafoma harnama aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen leydi Ukraine addi ballal mum faade kay e doga molto en woni réfugié ji taw ko wurɓe e nder leydi Mauritanie ballal ngal noon ko alkamisa hanki ambassadeur joɗaniɗo leydi Ukraine e nder leydi Mauritanie o rewni ballal ngal noon koye juuɗe joɗaniɓe PAM woni programme alimentaire mondial e nder leydi Mauritanie ballal ngal mbiɗen ko ngal temedde joyyi e capantati jeetati tonnes taw ko nebam faade kay ɗiɗon réfugié ji nebam ñamateɗam faade ɗiɗon réfugié ji tawateɓe to camp Mbera ene nder leydi Mauritanie taw ko ballinaɓe PAM noon holliri tigui ma nebam ɗam feccire ɗiɗon réfugié ji ɗo kay e balɗe seeɗa saabu kay koye lewru octobre ɓe ɗamini feccirde ɗam ɗon nebam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo ndendi Mauritanie kañum kadi woni horejo fedde union africaine ine heblano kay jillu muɗum toon to Chine e yeyata noon ene ɗamina tan koye nder yontere fande ma waɗɗo nguɗon jillu taw kadi nawa toon ko tawtorede sommet biteɗo forum de coopération Chine Afrique woni tigui batu taw ko jokkodiral moƴƴal hakkude dongre Afrique e leydi Chine ko kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo fedde union africaine kañum kadi woni horejo fewɓe leydi Mauritanie kanko Xi Jinping kañum woni horejo leydi Chine ko kamɓe tigui gartoto nguɗon batu tawa ko forum o noon ɗamini wadde ko ñande 4 ha 6 lewru septembre dartoɗo ɗum toon to lamorgo leydi Chine. Gonkay mini ayanda keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Africa nde tawno jande nene laaɓi
Ali Abouba golle man jodi pewi kumpital men leydi Mauritanie teskama accident musɗo badɗo oɗo saha kala accident jine jobo boli ɓen ɗannotoɓe yoga e boli Mauritanie on accident no waɗi koto nokku bileɗo wada al nanga on noon al nanga walla mbiyen ko naga jafoɗon on accident noon waɗi ko hanki waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittari men waɗi hewɓe gañiɓe hen nawa toon to hôpital Cheikh Zayeda mo Nouakchott dañi noon wonande hen haltuɓe wonande kay accident ko otoji ɗiɗi goni natodirɗi taw koye oɗon accident ɗe mbiyatan yimɓe nde ɓurata wawde rentade no fewi oɗon saaha nde tawno boli ɗi ene keewi kataji no fewi haali Abouba en giwi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali armée leydi Mali holliti hanki o waɗi fiyande e nder diwan boni noon kene foto wonde 36 kilométre hakkude boni e nder région mo Douenza ɓe mbawi teɓɓidde otoji ɗiɗi hinde pick-up taw koye ballal daddo weeyo mabɓe ngal ɓe jii wonande kay ɗin otoji ɗiɗi ene jaaha taw kadi jolni ko kaɓirɗe paaɗe e ɓen joguitiɓe armeji jagorɗo gueɗe caggal leydi Mali holliti wonande guila 1 janvier 2024 ha yetti 31 lewru juillet manduɗo hen ndu ɓe gartiri ko ene tolno ujunnaje 960 e 94 migrant malinaɓe wurɓe caggal leydi men taw koye ballodiral OIM catal daringal kaɓotongal ɗan leɗe nde wani lawol ɓe kolliti e nder nduɗo lewru août aɓe keɓino artirde kene tolno e 350 taw ko malinaɓe finoɓe caggal leydi mum ko wayno Algérie Libye kono ne kadi Niger ha to Maroc kala kono ɓe kolliti kala kay ɓiɗɗo leydi mabɓe ɗo woni kala haqqille mabɓe ma hettu hen so yiiɗi artude leydi mum ala doole ma waw wallede kañum e ɓesgu mum e galle e sukkaɓe mum kala ha garta keddoɗen koye leydi Mali accident musɗo baɗɗo hanki o to lawol Bamako Ségou ɗum noon waɗi koye lawol wonande Bamako Ségou nokku bireɗo fugani noon waɗɗani fana hakkude car jelnuɗo yimɓe kame remorki tokos on car giwɗo to Bamako ne wonde remorki tokos kanji ɗiɗi natodiri jeeyi sababu hakken tolno e 14 fittandu e wiide jagorɗo ya ngara boli o holliti ɗum ɗon hewɓe hen gañiɓe nawama to hôpital mo Fana oɗo saaha hewɓe noon ene mbiya jagorɗo nde artata e code de la route nde tawno e kala saaha accident ji ne jooɓo yoga e pittali e ndeka boli leydi Mali wonande gueɗe dendaɗe coopération Sina Afrique jeeyi sababu colonel Assimi Goïta ma ƴettu laana mum diwowa ngam tawtoyede wonande jonde 9 taw kadi ko hakkude wonande leydi Chine kame leyɗele Afrique toon to Beijing nden jonde noon latoto ko 4 ha 6 maw ɓeydu toon jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ka ene tolno e temedde jeeɗiɗo e 96 suka jarlitiɗo hande o jaggode jarlitiɗo hande o wonande ɓornade teni leydi ndi ngam sabu alara e leydi ndi jogade nden kay kisal leydi ndi ɓen waɗanoɓe recruté ƴettanoɓe ko fate banggue armée leydi ndi e nder heblo mabɓe guila daroɗe hittande jaltiri ko 34 ɓiwol taw koye région militaire taw koto banggue génie militaire ko ɓen daari hanki o yeeso colonel Assimi Goïta kami gardiɗo suudu hakkuderu woni CNT Malick Diaw kami sokela koggala mayga état général armée leydi ndi ɓe mbawi kay hen 120 ko rewɓe ɓe mbawi wasiyede rokkede arara en geni ɗi gam de ɓe jarliti yidde hedande leydi ndi kamɓe noon koɓe génie militaire aɓe keedi wonande yogay fannuji woni hen jaari koto banggue mahdi ɓe jaari koto banggue mécanique ɓe jaari koto banggue safara moni kala e fannu mo suuɓi kamɓe kala ɓe mbasiyama nde ɓe gonanta leydi ndi jaame kisala to leydi Guinée Conakry kaldigal guila 25 ndu lewru hanki ala kala toɓɓere nandirande ɗum ko hakkude syndicat ji dognoɓe otoji kamene wonde jagorɗo yangara ɗum noon eɗen gandi ñande 25 nde ɓe kofino juuɗe mabɓe kala wonande hay oto goto dogani e nder Conakry yo gay nokkuji ɓe kollitino hande ɗe
maɓe kof juuɗe maɓɓe ngam hollirde ko laamuguji ɗi wadde ko ɓe keɓanaki ɗum taw gila liitali polisaɓe ko heddi hen kala so tawi kay contrôle gongol ummima wontata ko caɗele mawɗe no fewi ngol contrôle jogingol fuɗɗade 31 ɗum ko ñalawma janggo o ngol contrôle permis ko wayno plaque immatriculation carte grise ɗeɗo gueɗe kala kamɓe noon syndicat ji dognoɓotoji ɓe kolliti ɓe keɓanaki ɗum ɗon hay seeɗa tawa to Guinée Conakry keddotoɗen ngam teskede ŋakkugol ndenka e kisal e kala saha ko wuyɓe bugiɓe murniɓe ko ɓen garata jeena e galleji ha e nokkuji caporal chef de l'armée taw kadi ko biyetenoɗo Ahmad Sidibé ene wonde goɗɗo kam wasen fittanum goɗɗo gaañi ɗum ko caggal nde wuyɓe jani e nder gollorgal société keƴo kelo carrière Pierre ɗum kono ko mbiyata Manfarina kene foto wonde 3 millions copreje franc guinéen woni koɓe nawi hen ɓen wuyɓe ɓe nangaka ni hen Nigéria jokkodira hakkude Nigéria hakkude chef d'état major aji armée ji leyɗele ɗiɗi ɗe mbawi joɗorade toon to ñame laamu ko leydi Niger ɗum ko hanki o ɗum ko caggal chef d'état major général armée leydi Nigéria nde ari toon to ñame laamu ko leydi Niger ɓe mbawi joɗodade ngam kaldigal ɓeydude ndenka e kisal leyɗele mabɓe ha tenti noon keerol ngol ɓe ndendi ganduɗa ɓe ndendi keerol 1.5 taw kadi ko kilométre ɗum noon ko yidde rende ndimagu finoɓe toon ɓe ha gona e jaame kisala to Nigéria keddoɗen to ɓooli kewɗi jippiɗi toon e nder nguɗo hen ndungu jeeyi sababu catal tambingal on fannuɓe kolliti ko ene tolno e 1.7 neɗɗo walla mbiyen 1.7 neɗɗo jaafoɗon woni ko wasi hen fittan ken tolno e ujunaje ɗiɗi walla ken tolno e 200 ujunere neɗɗo waɗi déplacé yalti nokkuji men ujunaje hectare ndema woni ko yooli jeeyi sababu finoɓe ɗin fannuji kala eɗin diwanuji kolliti hitande hikka nde sorena ko heege jogori yillade nde tawno guese mabɓe kala koko jooli hewɓe geggi waɗi hen pittali men galleji kewɗi nderguiti ngam toɓoli garnoɗi toon to leydi Côte d'Ivoire dawakoro ko sous-préfet muɗum biyeteɗo Abou Bakary Kone duppi ko ene tolno e 700 kilos taw ko tewa wonande kulle ladde ɗum noon ko haɓade rentinde yimɓeɓe nde ndentoto tebboli kulle ladde nde tawno ko hen rafiji daɓoji ɗi coomi ha tenti noon oɗo hen ñaw biyeteɗo baɗe baɗi mo ganduɗa hande kulɓiniɗo ɓurɗo kadi nadde yoga e nder aduna o holliti noon kala jiyaɗe no waɗa ngal baɗal koɓe rewnoɓe mum kuulal cattugal fewi to Côte d'Ivoire vaccination contre polio fuɗɗoto e nder leydi ndi ko 6 lewru fandu ndo ɗum noon ko teskede wonande laƴoɓe wofɗuɓe ene ɓeydo ɗum noon ko haɓade oɗon fannu no fewi e nder 130 district sanitaire nder leydi ndi 995 e suka hakkude tan mo dañani hittande ha yettanima 59 lewru ma mbaw hebde vaccin ji taw koye ballodiral hakkude mo OMS taw koye cetal tammigal ko fate safara ceerol ɓalli windere nde to Gabo 30 lewru uta hitande 2023 ha yetti 30 lewru uta hitande 2024 woni hitande lebbi 12 wonande ko général Ulundi Ngema folli Ali Bongo Ndimba e laamu cum ko caggal sumgoji baɗanoji ha catal tammingal sumgoji kolliri ko Ali Bongo Ndimba gañino ɗi sumgoji nden militaire ƴettiti pellitala folludemo e golle follaamu ken tolno hande hittande ko militaire ardi leydi ndi ɓen hollirɓe ko duuɓi ɗiɗi tan mbaɗata on saaha giwa e lefol laamu leydi ndi yahay sumgoji ɗum noon jogori latade so tawi firtaki ko août 2025 ko nden Gabo fotata yaade sumgoji mum to Burkina Faso caggal sifande nandiral hakkude gouvernement Burkina Faso kame paramilitaire mo leydi Russie kene wona nandiral 300 taw kadi ko paramilitaire mo leydi Russie wawa arde leydi Burkina Faso heblude koninkoɓe leydi Burkina Faso ɗum wonno koye lewru mai guila ndena ken tolno e 300 koninke mo leydi Russie ne tawe e nder Burkina Faso hanki o nandiral heɓama wonde kayɓe noddita hen 100 koninke ɗon ɗo ɓe jogui
guerre musɗo no feewi hakkude leydi Russie kami Ukraine ngam koni ko maɓe mbawa nawede toon to Ukraine taw kadi koye haajuji keñoraɗi ɗon ɗo Burkina Faso dañi fiyande musde no feewi to hakkude leydi to ha ganduɗa kede tolno e temedde ɗiɗi ko fawi neɗɗo mbasen pittal men CEDEAO holliti hen météo no feewi neldi duwaw leydi Burkina Faso haaju keñoraɗo nana ko fa do horejo leydi Ghana holliti cotal sembe CEDEAO foti kay ko heblede ko yaawi ngam wallidde ɗeɗo henna leyɗele gonɗe e caɗele mawɗe no feewi paaɗen koto joolam jaberi leydi Allemagne hande o ƴetti pellital yaltinde leydi mum nogas e jeetato Afghanistan ajo ñawaɓe ñawore sattude no feewi ɗum ko caggal duuɓi tati nde taliba en garti e jappere laamu leydi Afghanistan to Kaboul ma en kettoye kabaruji men ma fuɗɗore toon to leydi France musidɗo meɗen Alhassan Oumar Mbothia mi salminima. En calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji meɗen joolama jaɓere e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono France kamɓe dey e oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui taw kadi ko caɗele mawɗe no feewi to banggue dawrugol nde wonno ha e oɗo saaha e mayel makko to eɗe jogui hono caɗele toɗɗade hono gartoto hono jagoɗɗo mabɓe ɗum noon aɓe jogui caɗele tigui rigui kadi o woni koye jullu faade toon to leydi hono Serbie ha hande toon de leydi hono France ene wayno hono Pavel hono bureau kanko de ko fondateur plateforme taw ko application biyeteɗo hono messagerie kamɓe dey nodditeɗo hono Telegram gonɗo e examen guila ñande alarbaɗe nogas e jeetati lewru ndu gonɗen ndu to leydi hono France ene wayno taw kadi ko ñawurdu mabɓe ndu ene wayno wonko tuumimo kay wonde wadde wonɗene gueɗe ɗe ndewani hono lawol guila ni e wawde wadde ko nande trafic aji en taw kadi koɓe mbi wonde ko trafic aji ɗi ko organisé ji e ɗum noon oɗo noon biyeteɗo hono Fabrice Epelbois ko jangguinowo ko fatte hono géopolitique o fatte numérique o arti hen o wiide ñawirdu leydi hono français ɗum ɗo ala ko jagguirimo so wona gueɗe hono politique toon to Serbie sifodiri noon e leydi français ngam sodde mabɓe laaɗe diwoje taw kadi ko laaɗe mbaɗoje combat e tawtorede kadi ko leydi hono français Emmanuel Macron gonɗo toon to jullu e nder leydi hono Serbie Palestine toon to Gaza goto e dumbonoɓe e dey ene waɗi hono yewtere o wi noon Israila juumi no feewi e warongo Ismaila yanehi e nde wonno on ene jaɓɓano kay ene jamno kadi yewtidede kuma ndeɓe gone caɗele nde kadi oɗon kadi o hoɗani e nder Gaza kono noon oɗo moɓe lumtino biyete hono Yahya Sinwar lumtiɗo mo kay kadi ko ɗon o hooɗi e nder Gaza he kadi ko kanko amo jeyano kadi e ɓen e janguji ɗiɓe mbanno toon to Israila e kanko ɗowde ɗum hono gardingu jangu ngu ɗum noon ko jumre wonande hono leydi wono Israël. Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo de tonguɗen e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassan Oumar Mbothia komo Sandougou ngam weltare Ayawo TV. Alhassan Oumar Mbothia ngam weltare Ayawo TV golle ma jooɗi peewi kumpital ngal rewi lawol no kewɗa wiide ni ko ɗum ɗo henna wonno ko waɗa e wowru una watta lacciri yerwa walla mbiyenni una ha ɗiga woni condi yerwa waɗa lacciri hirta yimɓe kaari on dole jaam ɗum ɗo henna wonno komin gaddanno moon kumpital men ɗem ngala pularan jolam jaberi ko musidɗo men Alhassan Oumar Mbothia to leydi Mauritanie ko musidɗo men Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo moon Saydou Abouba ketkimalaki jaam ñalawma janggo so haaji jomiraɗo ala ko faddima on kettoye kumpital moon dande musidɗo moon Ghali Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena